koye negol tan ceerno ceerno fof de koye negol tan ceerno men seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu ceerno seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu enen allaji ɗi naneten enen allaji ɗi naneten enen allaji ɗi naneten hay sinno en tawaka hay sinno noon en tawaka saabu nden haqqillaji godani nden haqqillaji godani koye haqqillaji godani kono kam nanallaji no goodi kono nanallaji kam ina goodi o wi so tawi anati yidde debbo o wi so tawi anati yidde debbo aɗa yiiɗi serde ɗum aɗa yiɗi serde ɗum wata seer ceergol ngol yooɗani wata seer ceergol ngol yooɗani wata seer ceergol ngol yooɗani seer ceergol gondugol e teddungal seer ceergol gondugol e teddungal tawde andi hankkadi a natti yidde sa andi hankkadi a natti yidde wata wat ko yooɗani wata wat no yooɗani teddinmo jaafoɗamo teddinmo jaafoɗamo a anda janggo ko joltantuma a anda janggo ko joltantuma tawa so woodi ko jolti tawa so woodi ko jolti aɗa ardinno teddungal aɗa ardinno teddungal nde wonno ñawore Allah nde kam nde wonno ñawore Allah nde kam e hoddiroji mum ɗi e hoddiroji mum ɗi ɗum koko yahata e jeeyaɓe makko tan ɗum koko yahata e jeeyaɓe makko ɓe kono so tawi ɓe golliri no ɓe foti gollirde kono so tawi ɓe golliri no ɓe foti gollirde ñawore makko nde dasoto e maɓɓe ñawore makko nde dasoto e maɓɓe ɓe mbasa jogade nimsa ɓe mbasa jogade nimsa eko joltanoyta ɓe yeeso eko joltanoyta ɓe yeeso wonno neɗɗo serirta debbo wonno neɗɗo serirta debbo wonno neɗɗo serirta debbo e sifa beñiɗo e sifa beñiɗo e sifa mo alda e teddungal e sifa mo alda e teddungal ko ɗum jarabi mawɗo ɗum ko ɗum jarabi mawɗo ɓuuri hewde ko ɓuuri hewde a ruttanto a ruttanto guiɗgol ngol artat guiɗgol ngol artat ko seyɗani tan ittuno haqqille ma ko seyɗani tan ittuno haqqille ma jitta tawa a ñamlani no ina ruttoro no eno ruttoro wonta tampere ɗum woni ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama e jangde nde nehata en e muɗum ko jangde nde nehata en e muɗum ɗum waɗi ɓeydoɗen tinnade ɗum waɗi ɓeydoɗen tinnade ñande fof ɗo e batu he ñande fof ɗo e batu he eɗen nana ɗo eɗen jiiya ɗo ceerle ɗe jooɗani ceerle ɗe jooɗani ko gonga noon ellaji ina waɗi bangeji fof ene waɗi to worɓe ene waɗi to rewɓe kono an gorko mo Allah resdi konngol dewgal ngal andu no gollirta hen tawa nimsa waɗoyta tinnoɗen no moƴƴi e ngol ɗo ceergol ngol mbaɗeten tawa ina boni ngari ina yottoriɗi dimo gollirta noon ɓeydoɗen rentade ɗum yo Allah wallu en hen ɓuri bonde fof noon ko wasde moƴƴinde ha yetto to ɓuri bonde to seera fawa hen goɗɗum ñande fof eɗen nana ɗum ɗo ɗum kam wona neɗɗagal wona neɗɗagal on a ɗeɓat namnade ni on ciforiɗo noon a ɗeɓat lamdade holto diine makko woni e makko kam kam diine makko one tiiɗimone an kay sa natti yidde seer tan taw ko e dow teddugal kono a wawa serde e teddugal ɓeyda
ko yeera fawde hen goɗɗum tawa noon aɗa jibdine mum ha heewi a ƴeewani ko hakkude mon ko a ƴeewani ɓiɓɓe maɓe a ƴeewani esiraɓe maɓe a ƴeewani an ɓe jiiduɗa ɓe ko jinnaɓe wonande ɓiɓɓe maɓe a ƴeewani juuɗo ɓe a ƴeewani dental ngal a ƴeewani ceerno aɗa waɗa tan ko welma yo Allah ren en danda en اللهم صل على سيدنا محمد وسلم يا سيدي يا الله ربنا شيخكم الشيخ رضي الله تعالى عنه o wi kanko yimɓe ɓe fof moni fof ko muuɗo heewgo ene jooɗi hen saha noon neɗɗo o waɗa yirminde muuɗo ngo muuɗo ngo ene yirba ene usto saha kadi o waɗa noon wooda kadi ko usti saha kadi o waɗa noon wooda ko usti ha saha tan o waɗa o yuppingo kanko ko fof o ƴetta muuɗo ngo o yuppa ko janngingol e tintingol no foti yaarede ene foti waɗireede ɗum ɗo fof noon ko janngingol e tindingol no foti yaareede e no foti waɗireede yo Allah wallu en ngalaa e makko hujjade en ngalaa e makko hujjade ceerno ceerno radiyallahu ta'ala anhu en ngalaa e makko hujja hay gootol hay gootel haydara Allah wallimo o laɓɓii fofof haa wii cer Allah wallimo o laɓɓinii fofof haa wii cer bandaaji ko heewi hen e bandaaji hee ko bandaaji ɗi ko heewi heen nan e bandaaji hee alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men Allah yo moƴƴe sabu no haalita ni neɗɗo ɗe faamde yimɓe no poti yaarude ceerno men ceerno Ibou Oumar yo Allah ɓeydanmo moƴƴere sabu no haalirta ni ene ɓeydani yimɓe ɓe faamde no foti yaareede wonande joom haqqille ɗoftotooɗo wonande noon joom haqqille peertotooɗo sabu Allah wi wa zakkir fa inna zicra tanfau lmuminina sabu Allah wi wa zakkir fa inna zicra tanfau lmuminina Allah wi an nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam siftin sabu ciftingol ene nafa juulɓe gonɗinɓe Allah gonɗinɗo ko on jeyi fofof ay gonɗuɗo o ko on jeyi fofof gonɗinɗo gonɗinɗo o ko on jeyi fofof ko on jeyi fofof Allah ko en gonɗude e gonɗinde yo Allah rokku en gonɗude e gonɗinde e ɗoftaade e naftorade e ɗoftaade e naftorade sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama fewnu ɓesimo yaafo en teggite meɗen yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen o yaafo en teggite meɗen enen ɓesmen fofof enen noon e ɓesguji men fofof tijananko fof e julɓe e tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof barke ɗum sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama sabu barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu sabu barke alqur'ani al-azim sabu barkeji ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم